Alhamdulillahi rabbil alamin. jettoje godani Allah e nelaɗo muɗum e cheikhana Amati Dia Rabi Allahu anhum. wonno ɓe adna neɗɗo kala ko waɗanno eɗe foti yettude hen Allah e nelaɗo muɗum e cheikhana Amati Dia Rabi Allahu anhum, fawta hen jinnaɓe mum. en jetti jinnaɓe, en jetti Jalisana Seydi e Alhaji Mamadou Aliou Diengui Bambaɗon, e Aliou Sana Seydi e Habibatou Seydi. ko min Jali Moussa Bambaɗo wonko jaggi e daɗe Kolli Fuladu. andi si mbir wi'ima ko coori tan mbawmi yi ɗum sohlani sippirede hakkude Kolli e ñañeji e guitare. ko iwi e Sana ɗum ɗon an nani ɗum de. hoto gonno en koɗo golle Adama, on woni Adama Balde toon e Italie. ɗo noddi ko Samba Diaw, e Bala Moussa Sane toon e leydi Libya, jeyaɗo e leydi Gambia. siwana ɗum mi nodda ɗo ko giɗo am lataniɗo kam endu Allah, subaka Allah mbeɗo foof mbiɗo wawi muynu tawa horani. on wiyete Djiby Mballo, jeyaɗo to e Sinthiou Ceddoyel. joɗanimi e nder leydi Italie. siwana ɗum eɗen nodda ko gorko pullo noddirteɗo Bala Moussa toon e leydi Dubai, e Ba Samba Ba, kañum Bala Moussa jeyaɗo wiyete Jalakoto. siwana ɗum noddaten ko tokora am, on woni Moussa Ba, joɗanimi toon e Libya, e Ba Samba Ba, joɗi e nder leydi Italie. ɗo noddi ko Yaay Sallah, moƴƴo ɓoyɗo Sall. mbo wondi e mawnam makko noddirteɗo Yama Sallah e Wuri Sall, Dieynabou Sall. ɗo noddi ko Mariyatou Balde toon e leydi Serekunda. oɗo banda ko fans club Jali Moussa Bamba. enen émission ngaji hande alkamisa. ɗo noddi ko Bara Lamine Diallo to e Pakkala FM, e Abdoullahi.
siwana ɗum noddami ko gorko pullo noddirteɗo Adama Gaynako to e Boba e Idrissa Seydi ha mi ara ɗo e golle Adama tawan seeɗa si pullo golli tan yo sife kañum Adama Gaynako to e région Tamba jibinande ɗo wiyete Boba lawol am folo mbeɗo wandi e nenam Habiba arde e makko Ali Barka en Baragu Ngari Baldi min gandiranta hay sonne si waɗaka nebbam ndini defa hoore makko o yi Habibatu wondude e ɓinguel ma on woni Moussa Bamba mi okki on ngaali si wona ɗum miɗo nodda ko gorko pullo noddirteɗo Jobbo Sow to e Sare Diallo e Djibi Sow jooɗi e nder Sare Diallo e Boubacar Diaw e Abdou Diaw ɗo wiyete Kanape nde pewmi addude debbo hikka duttimi ha ɗo Adama Gaynako Seydi Ba wondude e Bakary Gaynako mawnam makko e Seydina Aliou miñirawo makko moƴƴuɓe Gaynako mawɗo si a nani Gaynako Gaynako on ko bammaɓɓe sanne nde min jetti e takkusan min mbaɗi salamuji ha timmi o yimi Moussa Bamba ɗo mbimi o yimi bisimilla ma andi koɗu ngu weeli ko jettoɗa e dimo maɗa jiya o forta yeeso mum e haala mum e anniya mum koɗo o suusa welto kono jottanoɗa dimo o tokka yeeso ha mbiya ala ko tokkere fiɓol woni hen ñaagu nde sellata timmata o yimi Moussa wata on kuule wata on ƴeñƴe gorko hulata woyanta min ji cukale caki keneji fooɗi moore mbewa o yi ɗo ko hirande mo tawi koto makko artani woyan tan motoji ɗi dilli o yimi Moussa mi weltima saabu on gari ɗo lawol mon folo tawi ko turi tan cuuɗi huuɗo tan min mbaɗi han min mbaɗi ɗo kuuɓeje ɗiɗi huɓere nde darɗa fof ɓuuri yodde ndeya ɓeyi ngaari ɗum ɗon wona ella hakkudeji men saabu gorko hulata gorko huuli reedu tawa timmani gorko on woni Adama Gaynako Ali Barka e Dokkal Ngari o limi ujunaje nogas chef o mi waɗi ɓoggol ujunaje ɗiɗi wadde tan aɗo adda debbo wallahi mbiɗo welti garal mum ñan mon min piili ɗiɗo bandaji ɗi nan toon hakkude internet Ibrahima Yira Balde to e leydi Allemagne e salminama